Astu de. Min kay. A woni Astu? Eyi. O min ngarɗo mi ƴewɗo en ɗo. Mamadou Fall, cikkumi ko ɗo woni galle maɓɓe. Aɗa yiiloo ne taw nde galle? Yiiloo taw mi anndaa ko woni galle maɓɓe. Mbiɗa cikkumi ɗo woni galle mum. Ɗo woni galle mum. Bon, tawi ka paamoowo, a foti faamde ko kaalanmaami ko. Mi wirtiima galleeji fof, mi arii haa ɗo. Ko anndude mi ko ɗo woni galle mum, ɗum tagi mi addi ɗo. Eyi, ko ɗo min kadi cikkumi ko ɗo woni galle mum. Sa sikkii tan ne wayno kadi a anndaa galle o ni. E jooni, haala ko to juum. Mamadou Fall addi ɗo, Mamadou Fall nani ƴeewde. Goɗɗo waawi yiide mo walla? Mamadou Fall? Alaa, an jeeya? To jeeya, c'est pas. Ɗum wonani ɓe intéressé ni, ko intéressé. Alaa, mi intéressé mi de. Ngarɗaa koye galle amen. Heɗomi. To lijjitto jeeyami. Alaa. Mi anndaa ko Astu, mi anndaa ko holɗum. Mamadou Fall. Astu wiyeteemi, min woni miñum Mamadou Fall, miñum baaba. Baaba yo neen. Eey. Aɗa waawi hollude kam Mamadou Fall walla a waawaa? Wonaa ko min tawɗaa ɗo e galle? Eey. Yo jam jam e needi. Mbiimi aan holto jeyɗaa? Parce que min mi heftinaani mo ɗo e ndee galle. Min, oto lijjit heftinde mi. C'est juste ko Mamadou Fall. Aan min mi anndaa ka seyɗaane, mi anndaa ka jinni, min wonaa mi anndaa ka baroowo. Tan ko Mamadou Fall cukalel ma gurum gurum mbeɗa hollu ma Mamadou. To mi lijjitto jeyɗaa, mi lijjitat kay hami annda aan woni holi yonde mi wii ma Mamadou neni. Garaaw, min so Mamadou tawi yam ɗo, lijjitta min, est-ce que Mamadou ne anndi mi? Aan mo anndaa kam. Aɗa waawi Mamadou anndaama ni. Mamadou ɓuri ma anndude mi min. La, Mamadou anndaama. Neɗɗo yiɗo mo anndaa. Mamadou anndaama. Hannde kadi a tournata miijo ma. Mamadou anndaama. Sabu Mamadou ne anndu ma, ko ɗo Mamadou jooɗoto fanna haa ngara. Walla wiya ɓe Astu mbeɗa jogii koɗo, so ari ko ni waɗi kono. Mamadou anndaa. Ah, Oumar, an ñande a yeeɓi match final o? Wallaahi mi yeeɓi. Non, match o bonni, bonni, haɗi Liverpool heɓde coupe o tan ko Salah. Salah haɗani nawde. Alaa. Haɗi nawde ko Keita. An Keita na deuxième mi-temps. Bandal yimɓe ndeejo bonni match o Keita. Keita bonnani match o de. Salah bonni. Ƴeew kala no heɓi wiyata comme tire. Alaa. Tire tan ko camp. A yii Keita baluuji ɗi waɗi. Yo pasir. Alaa, bonnani. Bonnani. Ay, oɗo mère garoɗo o. O wonno ma Angelina. O. Mbiɗa holɗum an? Mo haalde ma an. Min nanaani ko kaalɗa, ho reftu heen. Ko mbi? Mbiɗa mboɗo añi yumma, mo jibin ma an. Ah, min o. Ha. Alaa, min, aɗa añi nenam kay. Min, mbi, min. Bone jam. An ko an ɓii Kumba won ɗo? Min won ɗo. Alaa e sago. E ɓii Sondu kay ngoñoto. An kay ko ni tan mbaawata waade. Ɓii ñuuñu koko fiɗata tan. Kala ko yalti e waande so ŋataani fiɗan. E an ko Kumba jibin ma, yumma ne wayno wayni, kono noon. Haa yeeso ko laawol. Anndaa o ŋañirɗaama, min kam anndaa o ŋañirɗaama. Ya añir ni tan nenam. An boobo woppam. Woppay. Ka nelaaɗo yam. Ka nelaaɗo yam an. Ka nelaaɗo yam. La ilaha illallah. Hakkunde mi Kumba noon hankadi. Koko foti immaneede. Ɗum ɗo hankadi ɗum, o, ɗum ɗo hulɓiniima hankadi. Aha, wurte kam mi cukalon keccon. Yo lokomi. La ilaha illallah. Kumba waawa. Wallahi Kumba haa suudu makko tawoyan momi. Tawi ne wiyee ƴeekiraaɗo fiyata haa ƴeeku. Min mami fiimo. Mi fiya mo te wona wutte piiru mom. Ko junngam ngo mbaɗanmi. Fiya mo haa bone rewa mo mi woppa mo. Eyo no. Ko ni mbaɗa. Cuuɗen ko mbiɗa paawel ko mbaɗɗa. Muudu ne jooɗe nder galle mum, ene moggini, ne yeeɗi. Onon hay mooliiɗo ko ma moolto, njaltiɗon boowal. Muudu so moolinooma, yiitata ko moolaaki. Muudu moolaaki, ɗum tagi yiiti. Aɗa anndi won ɗum. Muudu alaa yaadu. Neɗɗo ɓuri hebbin haala. Te ɗo ko njiɗmi haalande mo, fattan. Muudu gorko janano. Gorko janano. Muudu. Muudu gorko janano. Lay, an ka tawtu. So woni gorko janano, wadde ko jogii ko intéressé ni. Alaa, ko an woni mo Muudu, an ko woni ko Muudu intéressé ni. Muudu ko ma ko woni ko ñoraani Muudu. Kono kay ko ñori Muudu ko, ii jam, nani heen haa waali wiide. To kalda ɓe ma ɗo, Muudu yehi galle debbo mum. An, mi anndaa ko an woni funtude hoore ma, mi anndaa ko Muudu Fall funtude. Ah, wallahi ko a funtata hoore ma. Aɗa anndi ko njiɗmi, est-ce que aɗa waawi hokkude kam numéro Muudu? La ilaha illallah. Numéro o koko perdirimi. Mboɗo waawi numéro waawi hannde o hol maayo? Alaa maayɗo. Muudu ƴeewa mbiya hol maayɗo. Ko maayatee ɗo. An jooni, wona mbiɗa Muudu. Ene anndi so tawanna e Muudu ne intéresse ma. So Muudu ne intéresse ma walla Muudu an aɗa ɗum intéressé, aɗa ñaago hoto numéro mum? An, mate an waɗi ɗum. A annda Moodu, fat rek haala ma ko jikka ko an, a. Mboɗo waawi heɓde numéro makko walla waawa? Mbasa a waawa. Jot alaa. A waawa. Mi waawa. Numéro? A heɓataa numéro, a heɓataa Modou. Ko ɓuri raɓɓiɗde ko aɗa mo jiɗi. Na ko ni dewrumɗa? Damal ko gooto, reftuɗo. Kono ko noon laawol. Ndax mi perdaani. Aɗa woni problème o, onon mbaɗat risque perdude Modou. Modou, so aɗa Modou, so aɗa waɗatno risque perdude Modou, perdanno Modou kay, Modou a arta haa ɗo aɗa ñaago numéro Modou, ɗi tan mbaɗa. La ilaha illallah. Naji jam tiiɗi. Hokkat numéro Modou, Modou nandirta tawa nani. Sem. So Modou nannoto tawan, a taɗare. Ɗo woni, est-ce que ɗo woni galle Modou en? Wallay ko mbatta o, Modou jogii tuubaak. Jooɗiiɗo sara yummum. Jaɓani yummum e baamum. Modou nan toon yehi. Ene yiiloyo debbo mum. Ni mbatton. Mooliiɗo moolton. Coorniiɗo, coorniton njaltinon. Hay jooɗiiɗo kay waɗi croiser les bras, mbiyon alaa fotaani wonde, ko mo yalta boowal tan. Nganndon yiide fof ko jogiiɗo. Oɗon koomta ɗum, oɗon ñaama jawkal mum. Haa gasa, mbiyon, "Ay, mi funtii mo, kala ko o joginoo mi ñaami." Wallay ɓe, ɓe. Aissata. Naam. Aɗa selli? Aɗa selli. Mawɗum ni? Mawɗum ni. Jam tan kay? Jam tan kay. Ii, no mbaɗɗa tan kay? Ii, an waɗi de. Ay, ii, mbaɗum ɗo de. Aɗa selli? Mawɗum, mawɗum. Galle? Jam tan. Sukaaɓe? Mawɗum. Bisimilla. Mani? Jam tan ni. Eyi, Aissata, so koyngal leelaani wuro ɗum ko leela. Min ko jam addi mi ɗo henna. E wonde miñe o. Rogi. Rogi. An kay sa wiyaama miñiraaɓe tan, anndi ko gooto jogiɗa. Mbiɗa yiya miñiraaɓe e haalta. Eyi. Rogi, njiɗmi ngannda, kadi paama, Rogi bonni feeram. Aha. Parce que Rogi nana holli ɓiyam ko anndaano. Nana anndini ɓiyam ko anndaano. Nana rewni ɓiyam laawol ngol meeɗa rewde. Min ko njibinmi oɗo bundawam ko. Meeɗa anndude galle goɗɗo. Meeɗa anndude suudu sagataaɓe. Meeɗa anndude grand place. Gila noon oɗo Rogi yiitondiri e makko. Te aan Aissata aɗa anndi ko miññuɗa? Aan a majjaani miñe no wayi. Ko njiɗmi ko haalande mo noon. Mbaɗa feere, o para e galle amen o haa laaɓa. Ɓiyam o hay so koye mbedda so fotte muɗum, woto wi ɗum ni jam ñalli, alaa kam ko haali ko heddi. Ngarnomi noon ko haalande mo ɗum. Paama kadi nana ko kaalanmaami ko, mbasa nanirde ɓernde, keɗoɗa ko kaalanmaami ko henna. Min mi jibinaani ɓiɗɗo bonneteeɗo. So tawi Rogi kañum ko borjuɗo, alaa ko yiɗi, te aan a majjaani, aɗa fottini gite maaɗa ndaara heen ka mawni ko. Aɗa ƴeewi Rogi ko waɗata ko henna, aɗa acci ɗum e liberté mum. Min ɓiyam o, mi waɗaani ɗum mo ngannduɗaa debbo dabbude, garɗo fof ne iso. Wonaa ɗum ɓiyam o jooɗiri ɗoon. Ɓiyam o gila jibinaa anndi tan ko koyɗe yummum, anndaa bannge goɗɗo. Miñe o noon njiɗmi ko ya rentin mo. Galle o ko gallam. Rentin miñe o, yo accu galle amen o. O taaro kadi ɓiyam o. Aɗa heɓi? Ko ɗum njiɗnoomi haalande ma. Aha. Yi aan mbiɗa hippo e ma, mbiɗa maɓɓo e ma, ndeke mi anndaa ko kaaɗo haala ngadduɗa. Kaa de ngaddumi e ma. Kala ko Rogi anndi, ɓiyo on anndi ko ɓuri ɗum. Alaa, wonaa goonga. O waawa kadi naatnude ma kadi to welaa. Aan mbiɗa sikka ngadduɗa ɗo ko koyɗe kadi baɗɗe fayida, nde ngadduɗa ko ɓiyam yo ndu miñam yo rento ɓi. Ko ɓi miño, ngannduɗaa ko ɓiyo, yo kañum foti rentaade miñam mo. Sabu alaa to foti naatnude mo to anndaa. Alaa kadi to ko Rogi anndi ko ɓiyo anndaa. Caŋtoɗon miñam o noon. A nani? Ko ɗum woni haala ma. A gayni haala ma? Mer mertoɗo wayno cumu alarba ni. Miño o aan ɓuri anndude ko bonɗo mo Allah bonni. Aan lelɗo dewta ɓiyum sora. Aan a waawaa neede oɗo Rogi o moƴƴa. Min Aissata aɗa anndi mi très bien aan ko enen pijji. A majjaani mi aan. Mboɗa anndi capacité ma, aɗa anndi capacité am. Gooto men fof ne anndi goɗɗo on to tolni. So tawi neɗɗo ndaarte tan koye koto ummiiɗo. Min bundaw waawaa ummaade am wiyee ko ɓiɗɗo bonɗo. Ngati min alaa koyngal ngal njiiruɗaa ham. Bonande innde noon. Bonande, mi wiyaani ma ka bonɗo de. Kono mboɗo anndi kam. Ko ka yiɗi wiide? Mboɗo anndi kam Rogi ko aan nehi ɗum. Rogi, ko aan nehi Rogi. Te aan a majjaani golle Rogi. Aan holno Rogi waɗi Seydou Ba? Rogi, hol fof no Rogi golliri ɗo Seydou Ba e ngoo ɗo wuro? Yimɓe fof na aduna e laakara fof, yimɓe fof na seedi oɗo Rogi. Golle bonɗe ɗe o golli Seydou Ba ɗe. Seydou Ba yalti hannde ngoo ɗo wuro. Alaa, wonaa giɗo Seydou Ba, wonaa gaño mum. Alaa baawɗo daraade, wiya Seydou Ba hannde ko ɗo woni. Ɗum fof sibaabu nde mette Rogi. Ko sagara gorko kecco mo no ulli ɗum e ladde. Min on mboɗo acca ɗum wona sehil ɓiyam. Mbiɗa haalan ma noon ko ɓe ɓuraani ma ganndal. Te mi araani ɗo leelde. Ay Rugi miño, maayde makko ko galle amen woni. No maayde makko woniri toon, koyngal makko naatta galle amen. Kala nde o naatti galle amen, paama aan so tawii aɗa joginoo miñiraaɗo ko goɗɗo ƴeewoyta, kono wonaa Rugi. Te haalam gasii heen. Mboɗo mi ɗo haalda e maaɗa, addunami ɗi ngiwi waalo, faati jeeri. Mi haalni mo noon. Ngoɗka alana haɓe ma, parce que aan a alaa jugement. So tawnoo aɗa jogii jugement, so mi wii mo Rugi yo reeno miñam, mi anndaa yo reeno ɓiyam o, a waɗan feere no Rugi reenori ɓiyam o. Ngari aan aɗa anndi, a nehaani ko moƴƴi. So a yii Rugi ne totte ma, ya nee ɗum. Rugi wonaa ɓiɗɗo moƴƴo. Sinno Rugi ko ɓiɗɗo moƴƴo wonno, wonaa aan tottata ya nee Rugi. Rugi kay aɗa anndi feere mum boni ko gila totteɗaa ɗum. Min noon mboɗo mi yaha. Ɓiye o noon, mi anndaa ko ɓiye men, ko jooni kam ko ɓiye, parce que ɓiɗɗo mo neeɗa ka jinnaaɗo muɗum. Nannga miño. Ay miño mo, miño mo neeɗaɗo bonni ɗum bonande bonɗo. Aɗa waɗi ɗum cuuɗiɗa, heewiɗa, fayiɗa heen o. A nani? Gonɗo ɗo patron fof, e gonɗo ɗo basɗo fof, e gonɗo ɗo galo fof, miño o ne anndi. Min ɓiyam o wonaa e ngal jaɓɓal yaɓɓa. So tawi noon ka bonɗo, ya ƴeewoy mo neeɗa. Min o ɓiɗɗo wonaa ɓiɗɗo bonnateeɗo. Rugi so accani galle amen. Soma kala nde o wayni ma, wima fay ko galle amen. Soodoro kasanka makko tottama. Eyi moƴƴi. Woro min de ɓeɗo jogori hon tampinde mi oɗo miñiraaɗo. An haala jamma, haala ñalawma, an nanngu ɓiye. Sa nanngi ɓiye ha miñam tawma toon. Ɗo noon so ari ɗo alaa ko mbawmi heen, ko kamɓe sukaaɓe ɗiɗo kaaldata. Alaa ko mbawmi e kaɗon haala. Ko nana hakkunde men.